Assalamu alaikum. Haray mi hewri kem fop la landis ko jawontre parti mo wombe civile fode ya image Diallo hande no mi andi tine wunde wotre e mi hino Madame Baldé o manifestation ko force vivant organise do malgré modi makko yehi mais kanko kadi o yehi o tawama e o manifestation wadudo samedi 31 mai 2025 e yi sonnabe wawbe wa makko yawbe ka senerde fiitum hollugol madum nabugol hore mun ko tawta ala change fi $100 madum fi $50 fi honu bebe on do yide ka senerde arbe do 31 mai 2025 et au Obinata comme Mars de la paix. Et c'est pas vrai, c'est pas Mars de la paix, c'est Mars de l'enfer. Si on nous met au détail militaire, toujours au dépôt, Madame Baldé. Parce qu'il faut que me renengandi, tout le monde est calé de merde, voilà. Et ça y Madame Baldé yaltuno, o inni politique, on a fait worbe benton. John non. En fop meden andi. Koko beni akizire do ala gisello fi dossier ergine. Etten be inni ko $4 millions. Si judi ya ko $5 millions. Villa mo amara kamara sakiti sodde on do Conakry. Be inni ko Mamadi imminimo. Wobe inni ko kanko je. Ko $6 millions. Calculer mo si dun non fait fahin kadi $26 millions kanko amara kamara fahin kadi to tawa iri détournement ko be woni de banque centrale on vidi mo tawa e mudum ko halate $26 millions sim fayal kako 28 be yegiti ibe sokiri kasoli fofana fi 4 milliards de francs guinéens. Est-ce qu'on fait 4 milliards de francs guinéens be sokiri kasoli manjal sibe sayi wola no fi makko ka réseaux sociaux inna himo détourni mbudi ka himo wujji ka himo jogiti 78 milliards de francs guinéens bay wona oni be jettimo be nabi mo nyaawndugol be nabi mo kadi be werni mo kadi e hôtel sayle o fala o arta sayle o fala o mo kala ko fala e mo be ko nder hôtel ka sori mo 4 milliards de francs guinéens be jetti on no be naadi mo maison centrale ko be sokuno on be kondanimo en tigri en fop meden en yi ko be faala non en yi kellando Aliba militaire yo wonno wadi reni juude makko den gardi jom wonno takko Aliba watino cionci zone yidi sabu tun ko wadari ko ni juude makko ha Aliba nato ko dumanna be yettimo be nangimo be suki ha nyaawitirne makko ne hewta be nyaawon undo fu ko toñe holli encourager o debbo won do hiide do ko dundo fu encourager mo nafi bay mawdi mako yi kankade o yi o tawi o taway mo o participer. Donc hollugol jama on ko hollugol jama la gene on si manifestation no de jama wana antum gorkon immoto sida fala nabor bingure ma sida fala jetto e pay koy mako ya dum fus deranja tam en fop mere de suti si nodditama do are hara ko berne labon kono en suti Mamadi organisateur do dumanna fiyo jama on aro tawata nambudi yoba ha hande dum wadale nder lendi gila Mamadi ari ko lamu ko 5 septembre ton o jabbora do hara o jonnala infra ko fe'i kon non fop ko mbudo no jolde milliards fiyo jama on aro holla wata be bitti nder lagine be ara be bitti nan Europe madum Amerique wata en jabudum ko minata jama on yette courage o debbo Madame Baldé odo o wawa sofinde worbe 99% e be yawbe do fi wonu minando nawono uttere ma dampe madumana fami explication moja ko pular mi yewti on himo uri worbe 99% arube e o manifestation Mamadi Doumbouya do arbe do sukenugol Mamadi Doumbouya Madame Baldé o mon no yidi do himo uri be ɓuri min lay 99% mo ɓuri e maɓɓe
parce que kanko o teddini hoore makko o arali imandi yimɓe ɓen no nanga Habib Marwan Camara nanga fonike menge e billo ba ɓen no kidnapa neeɓi Aliou Ba ñande ɓe ɓe naɓe suudu ñaawitirnuɓe joni tatama go ngam ɓe hiltinamo maison centrale ko tawde on Guinée no foofi Guinée no jaasi hande hay rewɓe ɓen hande no hollude courage maɓɓe no ɓuuri hay worɓe goo sina ɗum goɗɗo si ari warima sahimbinima accusirima fi mbuuɗi accusiri ɗimmojo ma a jali ko ɗimmojo ma naɓa kon an kadi habba ko ɗum habbima en fop meɗen en kellunoɗo ko damaro nanga kon ko min tu wonno kellani o nawni ka mais o nawni ɗo o nawni ha o monanike justice on ko ɓe accitalimo ko yew ñawdoyi mawɗo sifa on noon ɓe naɓa manjasi ɓe kumpaye ko mar kon 40 et quelque ɓe naɓa mo fi ñawdo haram mo andi kanko 78 milliards e wonaɓe haalede fi buuɗi sama kalaji seeɗaji yoɓe andu ɓay tum ɓe nangiri ɓen noon golle maɓɓe bonɗe ɗen yoɓe andu kamɓe kadi ɗe golle maɓɓe koɓe woni organisé manifestation ji yoɓa mbuuɗi jawle lagine ko koynete ko les terre rare jawle koynete angé on ko maɓe nangue ɗum waɗe respect si ɗum no wawi hettade e juuɗe maɓɓe on faami donc ɓe wonɓe kadi yaltude innan vive général Mamadi Doumbouya batte Mamadi laami par ce que o sennidiri ɗo guiɗo e gaño to jamala guine wakkile moƴƴa faama ko fewndi kon anda hunde wotere ɓeɗo kon juuti o ɓe yanay ko juuti ɓe yanay few fimaɓe deƴƴay kadi e tawata si ɓe pouvoir go aroyi ramasa ɓe fof maɓɓe yimɓe bonnoɓe ɓe fo wonnoɓe ɓe yaltude ɓe inna Mamadi no ɓurani ɓe nene maɓɓe baaɓe maɓɓe ɓen ɓe fof maɓɓe ɓe aroya e hersugol acce ko mawɓe ɓiɓɓe mum ɓe heɓa ko wuroya acce ko ɓiɓɓe mum ɓe wonnoɓe yaalde Mamadi no ɓurani ɓe nene maɓɓe baaɓe maɓɓe ɓiɓɓe ɓen si immoyke kon ɗum ɓen wiyoyta ɓenne baaɓe maɓɓe feetino ka baaɓe maɓɓe hari alano hakkille ka ko ɗum baaɓe maɓɓe on no wadde e orlendi ko ɗum mi marno komi yewta on Madame Balde Salimatou force à toi tahuɗo hay furse muɗum hande sa yi Belgique ɗo o jamaɗo fo ari mi innay ko sabu modima par ce que modima no weldide jama on fop ɓeɗe tori Allah yo Allah waɗu barke ɓiɓɓe mum ɓe okkan duuɓi e cellal wawen dartade o corruption wawen dartade ɓe yimɓe ɓe nunda ɓe yimɓe fenayɓe ɗo ko ɗum mi marno ko mi yewta si tawi mo yi toon defo mo yafoto mais en tout cas yewtiranen gonga fi ka fewndi kon ka leydi meɗen merci encore monsieur le fédéral des lieux déjà Belgique to weltana moƴƴere on